السلام عليكم ورحمة الله. الحوار هكون السنة الصوفية ونسلمنا من جورام ونام دام كدين ونيال دون on biyama bisimilla mon e yewtere men nde gawnon wadde dimanche fof wa amma binamata rabbika fa haddise e oɗo waktu hande noon woni koɗo men ko Djiby Mansour Guiro ceerno Djiby so tawi aɗa heeɓo a wiyama bisimilla ma aɗa wiyama bisimilla ma gara calmodira e dingiral ngal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحوار السنة والصوفي on calminama e kuuɓal gila to mawɗo gallo hay kodde gallo mawɗo hen e suka hen gorko hen e debbo hen on mbiyama moƴƴere Allah e dow mum jaam e kisal e dow mum e gardini calminaɗi femde e mawɗo gallo bamin Alhassane Toupel Ba e dendagal ɗo rendi golle yuɓɓinoɓen golleji min e nder ngal ɗo dingiral baɗangal barkinagal eyyi ceerno Moussa barakallahu fika moƴƴere Allah e dow ma nde mbaɗɗon kam hande invité teddugal dokkuɗon kam ngal femde émission min o amma bi ni'mati rabbika fa haddis eyyi mi weltima no feewi moƴƴere Allah e dow mum yo Allah yoɓon jubdi moƴƴiri ɗum noon mi salmini dendagal wonɓe ɗo e groupe he foof mi wi on alhamdulillahi rabbil alamin eyyi min keeɓi nadde e groupe he min keeɓi nadde e ɓoggol he noon miɗo sabbi e namde mun e yewtere mun inchallahu rabbi on calminama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Djiby Mansour Seydi Guiro a wiyama bisimilla ma minenne kadi ko weltare mawde jaɓɓade ma walla yewtidde ma e oɗo émission ko weltare mawde saabu dingiral ngal fof settima darde ma darida e ngal ɗo dingiral donc hande sa invitama ɗo henne ko hunde ko fodde min calminima min juurimama min mbima kadi bisimilla ma amin jinno andude kam fuɗɗade hol gonɗo Djiby Mansour Guiro kadi amin jiiɗi andude hande holto jooɗiɗa e kadi hol golle ɗe gollotoɗa. A salminama. Barakallahu fika ceerno Moussa salminama juuram eyyi présentation tan daɓɓo wonande Djiby Mansour ko jeyaɗo diwan Tambacounda e nder falde Bakel wuuro wiitengo Gaaɓu commune Gaaɓu yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi sen kaali français woni 1987 jooɗiɗo hande to wuuro Tambacounda jangguinowo école ɗiɗo duuɓi kala professeur mathématique et science physique au collège ɗo to wuuro Tamba ɗo eyyi ko ɗum woni ko raɓɓiɗi e présentation makko eyyi jeyaɗo diwan Bakel département Bakel wuuro wiitengo Gaaɓu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Djiby Mansour wallahi min paami oɗo présentation mo mbaɗɗa ɗo henne ko ewa amin jiiɗi kadi andude so tawi scolarité ma jangde nde jangguɗa nde est ce que ne wanno hen a naate duuɗe men jangde qurana ɗe est ce que a janggui hen tawat kam ka janggui e ɗum kadi holno ndo natɗa e mum holto natɗa hen e kadi holto jettiɗa kadi. Eyyi machallah ceerno Moussa Sow namdal ma ngal ko baɗngal fayida eyyi nde wonno ko aada enen haalpulareɓe walla mbiyen enen julɓe kala nde jomum dañi duuɓi jeeɗiɗi walla ɓaɗi ɗon ene heewi nawede e alluwal eyyi Djiby Mansour Guiro kadi waɗani exception miɗo wawi wiide gadimi nadde ko qur'ana caggal mum natmi école hitande wootere eyyi nde kemmi duuɓi jeegom jeeɗiɗi e namnami qur'ana e juuɗe ceernam jinnaɗam kawam koye juuɗe mum janngumi ha mbarmi hisibaji kene abboye nogas eyyi suratul Rum somi jumani ko ɗon alluwalam hanno e makko eyyi natmi e même hitande école ɗon ko hitande janngumi qur'ana nde Allah waɗi mbaɗmi cycle primaire o ko wuramin ɗo ha dañi entré en sixiéme jaabi collège 99 2000 eyyi caggal mum jaami lycée garmi to wiyete Dakar mbammi ɗon lycée am ha dañmi bac en 2007 jaami université jokkumi e raɓɓiɗinade mi janggi qur'ana mi janggi no wiyete français qur'ana o noon mi alluwalam woɗɗani no feewi à 100% wonno nde janggami en même temps mbaddannami koye français o ɓuuri folde hatta nde garmi collège mbiɗa waɗanno arabe gila 4e ha 3e ɗum kadi walliti kam no feewi ha ɓeydimi famde ko jangete qur'ana ko eyyi jokkumi e gila nden noon ha to jaranten Allah ɗo miɗa jangga miɗa witta miɗa namdo eyyi miɗa ɓeyditoro eyyi ko ni ɗum wayi. A salminama juuram.
machallah Djiby Mansour Guiro wallahi ko hunde mawde de rendinde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kam jangde mbiyata jangde tubankore nde jangde kadi diine o kadi e kadi to mbiɗa yettima ɗo kadi vraiment namdi kadi ko muñal manggal e ɓoɗino tan andude banggue ko mbiyata ɗo haala wittu malgré ko université gonɗa université kam kadi université dit que joomum tawata ko jangde quoi donc surtout kadi ɗiɗo spécialité mo ƴeftuɗa ɗo ko fate mathématique et physique mboɗi tan anandade so tawi ɗum kadi dérange anima seeɗa eko fate wittoji walla jangde ko fate banggue l'islam o banggue arabe o. machallah barakallahu fika namdal ma ngal ko banggal fayida eyyi wittoji woni somi haali ɗum tan woni des enquêtes walla des recherches wonno wiyete ni talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin no wiyani ɗaɓɓude gandal anda no rewiri Allah anda gonka mum e aduna anda no wurdiri e bandu men e wurdiri e rendo mum ko farilla wonande kala gonɗinɗo Allah walla gonande kala julɗo e min dès le bas âge j'étais passionné des sciences komi jinnoɗo gandal komi jinnoɗo famde gueɗe kewɗe eyyi Allah waɗi noon nden gonmi e alluwal nde machallah yetten Allah hakkille o kadi ne welno mbiɗa faami ko heewi e ko jangguinte mi ɗiya e wawde e kadi Allah walli kam mbaddumi heen arabe o ɓeydimi famde heen geɗe kewɗe e qur'ana eyyi de jaami noon ha hakka ɗin tolnoyimi e niveau goɗɗo ko wayno université en mbiɗa waɗa suivre branche science physique walla mbiyen PC hayso wonti mi yahani ha licence mbammi ɗon ko Allah haaji e caggal mum mbami concours jaami jannginoyde FASTEF jaami FASTEF jaltumi ngomi janngino mathématique et science physique eyyi ko ni ɗum wayi e nder heen noon parcours ma am fof miɗa wawi wiide gila collège walla lycée particulièrement ha jaami université et j'étais toujours animé de comprendre ma religion à travers les sciences ko fate gande mathématique e ɗum ɗo en mbiɗa waɗa heen wittoji e kadi famde holko woni l'islam réel o e ko fate divergence gonɗo hakkude julɓe ɗiɗo laabi en e ɗum ɗo en holko addi ɗum nde gonno mbiɗa yiya entourage am gila e famille ji am ha e woɓɓe e kadi machallah mi waɗi gure kewɗe seeɗa nde jangganmi mi rewi e duuɗe limtuɗe ko wayno primaire ko wuro amin collège ko diwan Bakel lycée ko Dakar e kañum e une partie de l'université ene wattumi jangginde kadi waɗi kadi hayso ko boni ko hayso ko diwanu place uji tati e mbiɗa fotte yimɓe mbiɗa fotte woɓɓe mbiɗa jotodira e anduɓe mbiɗa jotodira e jangguɓe ko fate banggue diine j'aime tellement la religion de l'islam j'aime tellement le prophète mbiɗa yiɗi famde hen gueɗe ko mbiɗa waɗa hen wittoji ha ƴewde famde diine l'islam vrai o holto heedi holko woni vraiment sunna holko gandanɗa woni l'islam ɗum tagi mbimi ɗiɗon wittoji ene hani fannu jaaruɗa o kadi mbaɗa hen wittoji hol place science e nder deftere Allah hen gati science ene heewi découverte uji kaalaɗi hen walla gueɗe jaltuɗen taw qur'ana ene sifi ɗum walla hadisaji ene sifi ɗum ne tagga kadi waɗami réconforté ɓeydaɗi yidde diinam ka. assalamu aleykum wa rahmatullah Djiby Guiro a jarama no fewi kono noon essayen tan minema kam yimɓe essaye ustude ɗemgal tubankore nde eɗen jogui ɗo bandiraɓe men hewɓe so tawi wonko haalte hen dañata famde hen yimɓe essaye tan jaafoɗon noon pulaar o mais ɗum noon kam ko enen jangguɓe en général eɗen gonde oɗon virus eɗen jiggo ko heewi e ɗemgal gongal ngal min mboɗino andu tan an to gimmaniɗa to hol jokkodiral joguinoɗa e laabi ɗi est ce que tawɗa jinnaɓe ma kene gone ɗiɗo laabi mbiɗa gommiɗa jeeɗa ko diwan Tambacounda mo wi Tambacounda kam ma haal toon hedde Madina Gounass en amin jinno andude kadi jinnaɓe kañumen holko gonno so tawi koye laabi ɗi gonno ko hen jibinoɗa e gueɗe mbaɗe noon. eyyi machallah ma en gueto ko hunde noon ɗeɓode sattude mais hatta noon en guetoto inchallah mbeɗa bandiraɓe wonɓe hen ɓe naftoro ko kalten ɗo ko eyyi wonno ɓoyde e meccel ngal tagui des fois français o ne foltima eyyi machallah namdal ngal ɗo ko namdal bangal fayida eyyi sikki ala hen kala nanɗo diwan Tamba ene andi Madina Gounass woɗɗani ɗon kala kadi nanɗo Ɓundu ha Fouta nanɗo Biyawo ko mbimi e wimami forcément hakkille mum yahata ko lawol Tidjani eyyi Djiby Mansour Guiro waɗani exception ko hen jibina ko hen mawni e kadi ko ɗum tawi jinnaɓam foof ko Tidjaniyankoɓe nenam e babam e kayiraɓe am senggam ñaamo e senggam nana fof ko Tidjaniyankoɓe eyyi ceernam toɓɓuɗomi ba o ko Tidjaniyanke ɗum noon min koye Tidjaniyankagal jibinami ko hen mawni
e sikki ala hen kadi ko ɗum tawmi e rendam nan ɗo ene heewi ɗo e ko ɗum tawmi kadi koye ɗum mawnimi e sikki ala hen ɗum noon mi tawi ɗum kadi miɗa anndi ɗum miɗa humpiti ɗum hen kadi yoga e gueɗe eyi hayso wonti mi wona tijani en assalamu aleykum wa rahmatullah Djiby Mansour barakallah fik wallahi ɗum kam ko enen heewɓe ko heen jibiren kam ɓurɓe heewde ɓe kam ko heen yimɓe tawi heen jinnaaɓe mumen mboɗo yiɗi anndu tan aan oɗo wittu mo kalta ɗo hen wittu mo kalta ɗo est ce que an wittuji ma ɗi jeehi tan koye laawol tijanigol gotol walla Sénégal kam ne heewi laabi eɗen gandi toon eɗen jogui toon layenuji nan toon Mauritanie nan toon woɗɓe ne mbiya Baye Falluji ha e ñasenuji ɗi mboɗo yiɗi andu tan oɗo wittu mo daariɗa hen walla cuubiɗa hen pour yitude gonga so tawi haaɗi tan koye laawol ngol ganduɗa ko hen tawɗa jinnaɓe ma ngol walla ko a nawri laabi Sénégal ɗi foof gonɗi toon ɗi machallah barakallahu fika e sikki ala hen Sénégal kam laabi mum hewde hande no ɗi mbayi limtinde laabi suufiyankoɓe e wadde majji wittoji kanɗi foof walla humpitaji kanɗi fof wona hunde gandanɗa newinde la amma nak laabi goɗɗi kadi wonɗi gandanɗa miɗa humpiti hen hunde seeɗa miɗa namdo miɗa wadde échange e joom laabi miɗa yewtide munen miɗa heeɗo ɗumen gila to darsuji mumen ha e jewte munen e da'waji munen kono humpito ɓurmi ko humpitade ko laawol tijjani wonno ko ngol ɗon woni ngol tawmi ngol jiimi ngol gandumi ngol jibinami noon koɓe mbiyata ko so neɗɗo ne fitta boowal yo adoro boowal gongal wiyete dama galle mum haade fittoyde boowe goɗɗe e ha paama ko tawɗa ko est ce que ɗum ɗon kam hol position mum walla hol darde mum to l'islam e sunna ha mbawa heddade hen tigui tigui walla ha mbawa ƴewde an hol hen yiyande ma eyi ɗum tagui ko laawol tijjani ngol ɓuuri fewde to banggue humpito hatta noon laabi keddiɗi ɗi ko wayno mouridisme e hadiriya e layen e kadi won humpito seeɗa joguimi hen inchallahu rabbi ceerno Djiby assalamu aleykum a jarama min mboɗo yinno andude tan an laawol tijani ko hen tawɗa jinnaɓe ma mbiɗa banggue ɗiɗi foof gorol e dewol foof toon hen tawɗa mboɗo yiɗi andu tan an kam holko a meeɗa nanngude laawol ngol holko walluma ha mbasɗa soobade hen e ngol ɗo laawol so tawi wonko jiiɗa walla won senaɓe keɗotonoɗa walla gueɗe mbaɗe noon ko ha ganduɗa an kam a dañi yultade walla sikkitade ngol ɗo laawol ha mbasɗa nadde maggol Allah hika ceerno Moussa wallahi ko namɗa ko namdal ɓanggal fayde jibenɗa hunde mawna e hunde e mbasa wadde ɗum pratiqué ko hunde jarde namda e sikki ala hen nde jibinami tawi mi yiiɗi mi woni hen to banggue aada rek ni komin tijjani en ko par ce que yumma e bamako tijjani en eyyi ɗum koye cukako aɗa mawna aɗa jangga aɗa avancé qui fait la part des choses aɗa serde gueɗe kewɗe aɗa waɗa yiya gueɗe kewɗe aɗa ndaara gueɗe kewɗe certuɗe l'islam ɗo e leydi he jaaha e leyɗele goɗɗe ɓeɗo ko ɗum ɗo mbaɗata walla jaaha e dente goɗɗe ɗum ɗo mbaɗata fof koɓe julɓe e fof kadi ɓe mbi koɓe julɓe ko leñol nelaɗo mbiya ɗum ɗo kam ɗon holko addi ɗeɗo différence fof kadi aɗa heeɗo sengoji ɗiɗi min ko ɗum walli kam mbiɗa heeɗo banggue suufiyankoɓe ɓe gandanɗa ko ɓe gadimi heeɗade guila to ceerno Mahmoud Dia an yo Allah yurmo ɗumen e woɓɓe wonno ko ɗum min tawi ha Allah walli kam battumi heeɗade kadi seeranɓe woɓɓe e sunniyankoɓe guila e débat ji téléji e débat ji radio ji e audio ji e ko way noon éwittoji mbaɗami internet et tout mbawmi wadde hen la part des choses gandumi dal min ɓerdam ɓuuri jaggude tan ko sunna pure et dure so wi sunna pure et dure tan woni heddade ko nelaɗo addi ko e mbanmi mes enquêtes est ce que ɗiɗo laabi kam nelaɗo tawiɗi walla tawani e tawmi eko dartami ko ɗi ngari ko caggal makko e duuɓi limtunɗi donc koko ɓeydaɗo amma nde tawɗa nde noon cikkata fof ko moƴƴere saabu yidde nelaɗo yidde diine yidde ɓamtade kadi ko waɗoɓe kadi ko dewal Allah jaari hen an sa tawi ko ɗum cikkata eyyi nde mbammi noon gandumi faami hen gueɗe kewɗe ɓaade nelaɗo waɗani kadi tawaka e saaha mum e yonta mum e rewɓe mum karniji kadi ɗi fof mbimi bo min dal ko ɗum ɗo woni ko jonami kadi esprit scientifique baɗɗomi animé o woni hakkilantagal wittu mbimi dal ɗum ɗo ɓuuri deñude hakkillo keddiɗo ceerno Djiby a jarama barakallahu fik mboɗo yinno andude kadi e nder wittu mo kalta o
so tawi tan wona banggue sunniyankoɓe heɗade sernaɓe sunniyankoɓe wajoji mumen e kadi oɗo wittu mo mbaɗɗa e internet ɗeɗo defte ɗe janggata mboɗo yiɗi andude est ce que an oga banggue eɓe mbiya neɗɗo sono yiiɗi andude gaño mum walla ne haɓa e gaño mum il faut anda ɗum donc mboɗi no andu tan anne oga banggue tijaniyankoɓe est ce que kamɓe defte mabɓe ɗe est ce que won wittu mo mbaɗɗa e nder defte mabɓe ɗe ha jananeɗa kam koɓe gone dow mum ko aɗa wawi pamɗa wonde ko hunde wonde hawrane sunna walla hawrane deftere Allah nelaɗo sallallah deftere qur'ana nde mboɗi no andu so tawi kadi kamɓe oto banggue defte mabɓe ɗe ɓe jogui ɗo est ce que a naati hen par ce que deftere mabɓe nde ɓe ɓuuri dallinorade nde ɓe ganduɗa kamɓe ɓe gudditande ko enen tan kewdi ɗum walla defte ɗe ɓe mbiyata Cheikh Oumar Al Fouti windi ɗumen ɗe mboɗo yiɗi andude est ce que kamɓene kadi koɓe jogui ko est ce que a witti koɓe jogui ko pour ɓeydude andude walla ɓuura famde ɓe kamɓe koye mabɓe koɓe goni dow mum ko. Personnellement mi janngani carrément defte tijaniyankoɓe à 100% à part deftere Jawahirul Ma'ani miɗo jogui ɗo version arabe français kono mi janngani nde fof ha laaɓi yoga e gueɗe kewɗe ko nanami tan koye intervention ji hiwaruji hakkude mabɓe e sunniyankoɓe e suufiyankoɓe walla jewte mabɓe kamɓe tijaniyankoɓe ɗe ɓe mbaɗata haalde ɓuure laawol ngol e origine laawol ngol cosaan laawol ngol no ardi eno Fuuta no naatiri e Fuuta no Cheikh Oumar Saril ngoni ɗum ɗon fof kam mi heeɓi humpitade ɗum e tarihaji kadi mi heeɓi humpitade ɗum kadi e internet he e recherche uji mbaɗami kadi mi heeɓi humpitade ɗum kadi e débat ji télévision e ko way noon wonno miɗo heɗo no feewi ha tengte sengo laawol tijjani ngol ngati sa yi miɗo ɓuuri heɗade toon e par rapport e keddi ɗi ko par ce que toon kure jam ngoni toon bandiraɓam ngoni e hami wawi hebde hen haqiqa ko gandanɗa ɗum ɗo ene selli ene yaade e sunna ɗum ɗo ene wawa taw koko ɓeyda par ce que hay kamɓe joom laawol ngol eɓe mbiya gueɗe kewɗe nen toon ceerno o haalani donc ɗiɗo contradiction ji fof ene taga je suis miɗo waɗi intéressé e laawol he eyyi mi heeɗima kadi e hunde e tarih wonande Cheikh Tidiane nde jibina e no heɓiri laawol ngol e ɗum ɗon fof e kadi jeerodirmi ɗum e caggal nde humpitimi hunde e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam authentique o e humpitade saaha nelaɗo siara mum surtout ko ɗon ɓurmi yaarude banggue sira mi waɗi hen wittoji no fewi miɗa jangga ɗum jamma e ñalawma kala to nanmi sira nelaɗo wonande audio mum walla deftere walla bindol mum to ummori kam fof ko so sunniyanke so suufiyanke mi hoccat mi nanga mi waɗa ɗum mi mofta ɗum walla mi witta ɗum walla mi moñña ɗum mi moññito hami ndaara est ce que ɗum ɗo ene yerodiri tigi e sunna walla yerodirani e sunna est ce que ɗum ɗo koko fipinda walla fipindaka ɗum tagi ha to jaranten ɗo miɗa heeɗo miɗa witta ko fati e laawol tijjani ngati ko ngol ɗon laawol bandiraɓam musiɓɓam ngoni taw janggo e janggo so contradiction ara so débat ara aɗa jogui argument ji solide wawde wadde défendre an opposition ma o hay saɗa wawi wadde respecté ɓeeto eko ngoni ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Djiby Mansour a jarama barakallah fik yimɓe ndu to caggal seeɗa tan ko fate famille o mbiɗa an jibinoɗa koye lawol he banggue ma gorol e dewol foof ko hen an cuɓiɗa lawol gongol amin jiiɗi andude est ce que nde mbaɗɗa nde cuɓiɗa ɗum nde walla garɗa ƴettuɗa ko ganduɗa ene serte kamɓe koɓe gone dow mum ko hol yiyande mabɓe hen hol ndiyande mabɓe hen woto tawi kadi won caɗele kadi dañɗa hen e nder famille ma e nder ɓesgu ma mi salmini mi juurima. eyyi machallah barakallahu fika aɗa andi kam no français wiyata ni soit jiiɗa fo ne waɗi difficile walla kala ko coppiɗa sa serindima rek e caɗele ne wawi tawdema hen mais amma yoga e caɗele nanami woɓɓe ene goyto min personnellement to banggam mi yiyan ɗum eyyi mi yiyan ɗum entourage am foof e wonde joom laabi e andude mi nanggani lawol bon mi tagani hen heɓde hen yimɓe personnellement ene mbaɗi kam attaqué walla ene gañi kam saabu ɗum ɗon wonno hay kamɓe joom laaben ɓe mbiɗa yewtide e mabɓe yoga e mabɓe sah ene cikka sah wonno ganda exactement somi joom lawol walla wona joom lawol e nder débat ji amin ene cikka sah tawan koye lawol he jeyam ɓaade ko toon jibinani hen mawni sona somin goɗɗe débat ko wayno toɓɓe gaari ɓe gandanɗa lawol ngol ne haali ene lurde sunna walla ene lurde qur'ana min poɗodira hen jom wiye ijam mate an
ka wahabiyanke walla an a wona tijjaniyanke mi wiyama iko woni tijjaniyanke wahabiyanke mais min wona wahabiyanke wona tijjaniyanke min komi juul sunniyanke tuku ɗum noon miɗe yiya yimɓe woɓɓe so nganndi ɗum mbiya oɗo kañum ko ngol ɗo laawol rewi walla o ko ɗum ɗo e ndeer débat so anndima to keɗɗa kono amma caɗeele biyeteeɗe ɗe ɗum kam personnellement mi dañaani ɗum yettore Allah wonno e choix am miɗe waɗi libre miɗe yiyonaa ko ngonmi ko kadi miɗe wakkilii to Allah kadi alaa mi suuɗaaki ɗum mi hulaani ɗum eyi hay so wontiino famille am fof ko ɓuri heewde heen ko mbimi ko joom laawol miɗo waawi wiide ndeer famille am heen komin ɗiɗo tan woni ɓe nganndanɗaa min nanngaani laawol walla min jinnitortaa ko laawol ko min e mawnam goɗɗo mo jiidumi baaba on ko Dakar woni eyi omo wiyee Yahya Giro eyi ko ni ɗum waɗi ko heddii ko fof hakkunde jagguɗo emo jaggaani fof askinorto ko tijjaani. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Djiby Giro a jaarama. En jii kadi enen hannde hay so koye dingre men heeɗe tan souvent eɗen keewi fulɓotirde ɓeeɗo surtout koreji men tijaniyankoɓe e dow e nder dingre he boɗino tan anndude an hol miijo ma hol ɗo kam mami haal peut être konngol français hol approche walla hol no poɗɗen siforade e ɓeeɗo holno yimɓe poti yewtidde maɓɓe holno yimɓe poti to poti yettudade maɓɓe quoi malgré que eɗen jeeyi heen sahaaji goonga ni wona kamɓe fof jogii peut être certaine haqqilantagal eɗen nana heen geɗe muusɗe ɗe ngannduɗaa eɓe pawɗum e dow men onon ko ni mbaɗon ni mbatoɗon on jiiɗa nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on jiiɗa jinnaaɓe moon on jiiɗa waliyaaɓe oɗon kifirɗino yimɓe quoi donc mboɗino anndude an miijo ma o hol darnde yimɓe poti darade taw kadi ene wona dow needi e dow hikma pour des fois évide ɗiɗo probléme aji hakkude men e maɓɓe quoi walla holno da'awa o fonno yaarude quoi. Machallah mon frère namdi ma fof woni mbaɗi fayide mais ha tenkengal ɗo particulièrement wonno ko ngal hannde woni le nœud du probléme hakkunde enen renndo fuutankoɓe e ɓundunkoɓe walla wiyoɓe wiime wiimani eyyi min dal ko mbaɗanmi conseillé walla waajade kala mone nodda daawa femde sunna ko yo jogo ko wiyete approche pédagogique woni yo won jannginowo noon il faut jogo muñal jogo hikma jogo peewal jogo hakkille eyyi annda no haaldirte yimɓe ɓe no waɗirta ɓe approché par ce que kala renndo jiiɗa walla kala sengo jiiɗa fedde jiiɗa ene waɗi modéré ji ene waɗi ɓurtuɓe ene waɗi timmuɓe ene waɗi ɓurtinoɓe en mbawa renndinde fof mbiyen ɓeeɗo fof moƴƴani walla mbiyen ɓeeɗo fof ko bonde cuftuɗen e nder enen ahlu sunna wal jama ene woodi ɓe nganndanɗa ene nodda e hikma ene nodda e peewal te kadi ko ɓuri heewde ko e teskimi gila naatme ɗeɗo dende ko ɓuri mbawi nodde e hikma e nodda e peewal hayso wonti ene waɗi woɓɓe ɓe ene mbaɗi trop catégorique eyyi e nder sengo joom laabi ɓe suufiyankoɓe noon kamɓe wonno toujours ɓe ngoni koye position no wiyete défensif ɓe cikkata ɓe mbatte tan ko attaqué ɗum tagi eɓe metti haaldude seeɗa ene waɗe maɓɓe noon ɓe nganndanɗa machallah ene mbeɗi haaldude ene keɗo ene peeta hayso wonti ene nangi e ko ngoni ko ene piɓi ko gonga ɗum noon mone yiɗi ƴettude neɗɗo o e erreur walla e jumre aɗa yana an ko gonɗa ko ɗum woni haqiqa il faut nawda hen e hikma e needi e neware mais woto yaade ƴattoje woto yaade haallaji mettuɗi ngati nela sallahu alih w sallam ko kanko woni ñemtirgol julɓe kala o noddanno yimɓe ɓe koye hikma e moƴƴere e neware e needi so yimɓe mbaɗi noon tan e tôt ou tard ma da'wa o yaa yeeso ma sunna o kadi yimɓe tawten hen kadi jeunesse kewɗo hannde nene faama geɗe kewɗe e ko faati e sunna he Giro machallah boɗino anndude kadi caggal sen jalti ɗiɗo réseaux sociaux ji ko wayno WhatsApp Facebook en e goɗɗum quoi o hol miijo ma ngannduɗa enen ahlu sunna wal jama eɗen poti darade wadde pour nawrude sunna o yeeso quoi pour nawrude sunna o yeeso e kadi mo ngannduɗa kadi eɗen mbawi kadi ɓallade ko heewi e fuutankoɓe par ce que eɗen jii souvent ceerno amen ene organise conférence uji e kadi
hol kadi atmosphére poɗɗo wonde kadi e nder jamaji men ɗi bien vrai que enen hannde kam weeɓani majorité jamaji ɗi ko joom laabi ɗi jogui ɗumen quoi jinmi wiide tan holno poɗɗen wadde en dehors de ces histoires de WhatsApp ɗiɗo groupe aji ha mbawen kadi essayer de yettade ko ɓuuri hewde yimɓe sensibiliser ɗumen beele ne ene ganda ko gonga beele mbawa hol ɗumen gonga. machallah namdal ngal waɗi fayida min ɗum noon ko hunde gandanɗa wonde tout le temps himmam wonde ɓerdam nde yimɓe gummoto ko wiyete expert théorique e paasa e terrain pratique eyyi ngati sen daari WhatsApp uji walla réseaux sociaux ɗi ko haala tan ɓuuri hewde hen hatta noon haala kane waɗi nafoore par ce que hewɓe ɓeydorima ɗo min particulièrement mi janggi ɗo ko heewi no heewi no heewi gila natɓe ɗeɗo den sunna ɓe ɓeydorima no feewi en woɗ natɓe hen jogui ko ɓeyditori no feewi en woɓɓe gandanɗa kadi hay peut être taw hay batte ala ko ɓeyditori so wona ɓeydi ko majjuri eyyi ngati hunde sen jiiɗi wuura il faut waɗa visible sur le terrain ngati rafi ahlu sunna wal jama ko dental c' est à dire ko gardigo ɗum hande ko caɗele wonande dental ngal un leader mo gandanɗa taw association ji ene goodi e nder diwanuji ɗi fof somi ƴetti le cas du Sénégal so yi ko wayno Tamba a yi ko wayno Dakar a yi ko kala région ji aɗa tawa jogui oɗo association walla nde ɗo fedde taw ko sunniyankoɓe eɓe jogui reconnaissance mabɓe eɓe daari eɓe mbaɗa dawa eɓe tello e terrain he eɓe pammina yimɓeɓe eɓe mbaɗaɓe approché eɓe pindinaɓe e pamnaɓe eɓe mbaɗa posé aussi des actes e nder ko wiyete cadre social ko wayno maade jamaji maade madrasaji a faami wallude jamaji wallude miskineɓe arde hôpital uji et cetera findinde sukaɓe andinde ɗum diine mumen nadde e beddaji e ɓeeɗo gandanɗa ko des enfants dolari janggani jangginaka walla ɓeeɗo c'est des personnes gandanɗa analphabète hay batte pamani e diine mum kene jaaha tan pooɗa ɗumen nanna ɗumen e ɗeɗon pelle mbaɗa ɗumen sensibilisé janggina ɗum pindin ɗumen gandin ɗum sunna eyyi par ce que eɗen jogui référence ko na sallah sallam daren sira makko sunna makko no l'islam o fuɗɗori ni e gila eɓe cuuɗotono ha ndeɓe jalti caggal nde Omar ibn al-Khattab ari tawtiɓe hen ɓe mbatti wadde da'wa mabɓe public caɗele fof ɓe dañi hen hatta ɓe continue ha nelaɗo feri hucci Madina waɗoy posé le premier état islamique sahabaɓe mbaɗi hen jawɗele mumen mbaɗi hen pittali mumen mbaɗi hen temps mumen jarliti fof ɗum tant ko jaranani yimɓe mbasa hadde tan e noddugol c'est très important mais passer à la pratique jogo une organisation kadi mbaɗa milité e parti ji politique e gona député ji gona maire uji gona chef de quartier ji taw kala to rendo julɓe ari aɗa yiya ɗon sunniyanke mbasa wadde koye mumen tan à l'écart yimɓe ɓe no joforto en ni tant ko ɗum iwani caɗele mbaɗata ɗum ko ɗum woni ko mbasiytomi min en tant que jeune ko mbasiytemi kala moni wiye sunniyanke koñ gonɗa ƴeew hay soko goto ƴeewa famno ɗum sunna e falil noddama e peewal sa jogui ko balluɗama ballama to banggue jangde e banggue gonka aduna Djiby Guiro machallah wallahi haali ɗo ko woni très important quoi ko woni ɗo très important par rapport e ɗum ɗo mo mbiɗa vulgarisde walla oɗo da'wa beele ne yetto nokkuji ɗi fof kono enen jogui organisation goto mo ganduɗa mi anda so tawi aɗa tini sûrement tawata ka tini mo ganduɗa ko bamen jinnaɗo men Alpha Moussa Aw ardi o eɗen kankone kadi eɗen ñagonomo judde balɗe e moƴƴude battane e dendagal sernaɓe ahlu sunna wal jama donc darde nde ɓe daari nde quoi donc ɗum kadi ko kalɗa ɗo en ko enen foof eɗen gandi ko wiyete ko tan ene namdi jawdi donc an hol miijo ma enen gonga ni yimɓeɓe nana ndendina difficilement hay rawane ɗo yimɓe mbaɗi opération lewru korka wallahi ko waɗa ko hunde wande fayida anani en balli ɓesguji kewɗi beaucoup de famille taw ko nécessité ji gonno eɗen ñaago kadi Allah kadi hikka so korka arti kadi taw eɗen mbaɗa ko ɓuuri ko yimɓe mbanno ko ko ɗum tan yimɓe ne jiiɗi andude hol miijo ma hen kadi surtout e nder famille ji ɗi
an kama en tant que jangguinowo en tant que professeur won certaine pédagogie mo jiiɗa holno galleji ɗi poti siforade surtout kadi ganduɗa galle woni gaynako ko baaba galle pour sunna o fuɗɗo ɗon quoi fuɗɗo ɗon par ce que ene wiye la première école ko famille quoi mi salmini mi juurima assalamu aleykum wa rahmatullah Djiby Guiro émission o fuɗɗima woɗɗude seeɗa ɓoyde seeɗa mboɗo sikkiran mami peut être pose dema tan question ngam cakkitiɗo donc question actualité en jii ko kewno ɗo henne leydi France ko fate ɗiɗo histoire uji caricature ji ɓe mbanno ɗi et puis kadi intervention mo président de la république wanno ganduɗa rewɓe leyɗele julɓe kewɗe mettini hen hayɗo e France ni waɗi waraɓe hen ni leyɗele goɗɗe kadi ambassade uji France attaquama toon gueɗe mbaɗe noon anani en jii kadi leydi mon ndi leydi Sénégal ndi ɗiɗo temps uji eɗen nana toon enen kamen ndi réseau ji ɗi ɗiɗo vidéo ji ɗi ɓeɗo sernaɓe kalata kadi ko faate nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam walla Allah ganduɗa kadi yimɓe ne mettini no feewi donc en jiiɗi andude onon wonɓe Sénégal kam oɗon jiiya ɗum ɗo les caricatures ɗum kam waɗi ɗum ko hefereɓe ni mbiyata ko hefereɓe enen sen jii julɓe batti darade ene mbaɗa gueɗe mbaɗe ni henne ko wala hawla wala quwwata illa billah donc mboɗino andude an hol miijo ma hen mi yii kam ni souvent e dingre men he aɗa winda de passage kadi mboɗo salmina mon grand frère Malick professeur Malick jeegonɗo ha Zoyrak kañumne kadi wonko windata hen kadi aɓe jiiɗi andude kadi an hol position mo joguiɗa hen par rapport e ɗum ɗo foof donc ɗum ɗon wonno presque ma dernière question so gayni kadi ƴeewa an so tawi tan wonko jiɗɗa ɓeydude e émission o ko ganduɗa ɗinno haalde walla hol wasiyaji joguiɗa faade enen ahlu sunna wal jama walla faade dingre ɗe kadi holno yimɓeɓe poti comporterade hen goɗɗum donc so tawi a gayni han kadi yimɓe essaye uddide dingral ngal yimɓeɓe so tawi ni won namde ɗe jogui kañumen ne mbawa namdade donc oɗon jarloɗo jaafo e à bientôt tan amin kettima inchallah ko kalɗa ko hunde wonde fayi eyyi min personnellement hay ɗum ɓoyani ko kumpitimi ɗum wonno ɗeɗo dente sunna nanme medde tigui rigui mbiɗa wawi wiide ɓuurani lebbi nayyi koye mois de juillet août comme ça eyyi ko musidɗam goto waddi kam e sunniyanke goto e dente mabɓe he wonno min joguino toye dental ngal wiyete ko les amis du prophète sallallah alih w sallam ko min o wanno ngal créé guila 2016 eyyi kangal ne yewtete toon tan ko Allah wi nelaɗo Allah wi eyyi namde ko fate Allah wi nelaɗo Allah wi propagande lawol foof ala toon hay so wonti ko ɓuuri hen hewde ko joom laabi goni toon ko min wonno organisateur walla coordonnateur ngal ɗon dental ha joni ɗum tagi ngal ɗon dental e gueɗe kewɗe ene ngara toon ko wayno audio ji sunniyankoɓe ceerno Oumar Dia en e ha e seeɗen woɓɓe sunniyankoɓe woɓɓe ne gadda ɗum toon minne mbiɗa adda ɗum toon tagi hewɓe kadi paami ko fate sunna ene goni modéré to banggue laabi mumen machallah eyyi ɗum ɗon ko hunde wande fayida so tawi kay ene waɗi garɗiɗo actuellement c'est une bonne idée mi nanino ko wayi noon e dental nannomi deggo feñcotna eyyi kadi miɗa nana ɓe kaala toon gueɗe kewɗe ko fate gonka kono mi andano exactement gardiɗo o e ko wayi noon inchallahu rabbi mami waɗ démarché ƴewde jokkodirde mabɓe minnene kadi hami wawa hebde toon dardam e ballal am e gonkam e jokkodirde mabɓe inchallah gati hunde fof ko ma fuɗɗe gollal so fuɗɗama tan Allah wallat ko mbiɗa ko noon les moyens moom on en a besoin il faut kadi yimɓe mbakkilo jallito e inchallahu rabbi e ballal Allah ma foof arso Allah jaaɓi eyyi jangde noon walla mbiyen sunna noon ko mbiɗa ko gila to galle ga e fuɗɗoto gila to ndesataɗo eyyi gati sa ƴeewi debbo mo gandanɗa o ko julɗo pamɗo deftere Allah pawɗo sunna sa addi ɗum tan wallete e needi mum sa heɓani ɗum ne kadi sa addi goɗɗo ko wawi wonde fof hayso ko joom lawol ƴeew andindemo sunna ƴeew fammindemo sunna battane fof wawi tawtudemo hen taw ɓesgu so ari kadi beele ne rewa sunna ene rewa farilla faama ɗum eyyi wonno éducation koto galle fuɗɗorto ɗum noon ko hunde wande fayida kadi kala mo gandanɗa o ko sunniyanke koñ mbawɗa wonde fof gila to sehilaɓe ma e musidɓe ma ɓe jaaɗata sa ari kala ko ganduɗa e sunna woto am woto waɗ découragé sa yi ɓe gandanɗa ɗum ɗo moƴƴani nodduɓe pamnaɓe e hikma e peewal waɗaɓe sensibilisé mo mbawɗa haaldude en hon taw ko nafoore mere men dañtani ha ganduɗa ɗum waɗa sensibilisé battane foof ma kañne kadi
yawtin toon eyyi inchallah machallah grand frère Moussa Sow mi nani namdal ngal ne waɗi fayida machallah eyyi kabaru baɗɗo ɗo ɗiɗo dumunnaji jawtuɗi ko fate caricature du prophète ummorade e Emmanuel Farmason min kam ko noon kewmi wiidemo o kuɗal ko hunde gandanɗa wona to makko ɗo fuɗɗi kadi wona to makko ɗo wortoto et c'est vrai ko enen julɓe yidde min nelaɗo no feewi no feewi no feewi ene jarani en fof particulièrement min min wi j'ai fait des interventions j'ai fait des audioji mi waɗi min neldi e dingre kewne pour wadde dénoncer le silence des autorités religieuses ici au Sénégal et le silence du pays hay goto haalani pays à 95% musulmans mo gandanɗa yeehi ha ardi OCI ɗum muusi kam no feewi beddimi hen erango julɓe ne jooɗi kaalata mbatta mais à y voir de près kadi sen mbaɗi ɗum analysé en bitti ɗum tan en kaaɗani tan e sengo ɓe jaake l'islam ko mbiyata en ko des fois c'est des provocations sen ndewi ɗum tan on va se ridiculiser en tawan ɓe jiiɗi tan ko jasnude en taw ɓe jiiɗi ko hollide en ko wiyete e men ko nous sommes violents ɗum noon mbatten hakkille kadi ɗiɗo caricature so ummirima hefere ƴeewen darde poɗɗen darade taw eɗen mbawi wadde riposte avec stratégie feere taw wona violence wona jennoje wona duppude wona warde ngati nabi sallallahu sallam ala fof ko waɗaka e makka o fiyama o yennama o yaltinama kono o meeɗa ruttinde bonande e bonande neɗɗo waɗimo bonande ruttat ɗum ko moƴƴere so waɗimo moƴƴere ruttat ɗum ko moƴƴere ɗum moƴƴude eyyi kadi mbatten hakkille eɗen jogii habdiɓe enen e nder min c'est à dire hadema safroyde ñawɓe wonɓe galleji janani adoro ñawɓe wonɓe galle maɓe ɗo tagui des fois les analyses de professeur Malik c'est très pertinent il y a une certaine hypocrisie naafigagal e nder min enen rende julɓe en jii hande gueɗe kewɗe e laabi suufiyankoɓe walla e galleji he ko yimɓe ɓe kaalata e Allah e ko kaalata e neɗɗo Allah en nanta mukk seeremɓe maɓɓe ne jalta ene kaala ene mbaɗa ɗum dénoncé walla yimɓe ene tello ene mbaɗa manifestation walla ene mbaɗa boycott gaccat woɓɓe mbiya lakum diinakum waliya diin ko gom maɓɓe nelaɗo yennama ɗo par ce que sa usti nelaɗo walla ƴetti ceerno ma ɓurni ɗum nelaɗo walla jaasina tawi ko hilifaɓe diina kaalata ɗum ƴetta martabaji nelaɗo walla ƴetta ɓuura nelaɗo fonda ɗum e ɓuura seeremɓe maɓɓe walla ƴetta ɓuura seeremɓe mum fawa ɗum e ɓuural nelaɗo walla jaaha mbiya seeremɓe mum ko Allah walla ɓuri Allah walla min so ceernam darima ɗa nelaɗo darimɗo Allah dariɗa mi yawtan Allah e nelaɗo mi huccata ceernam ɗum ɗo fof en nani ɗum hay goto haalta walla seeremɓe min ko Allah kañumen jaltinta yimɓe jeyga nanata yimɓe aljanna ɓe gandanɗa ɗum ɗo fof ko yidde nuskude annore Allah nde woni Qur'an e ɗum ɗo ɗum enen en kaalata ɗo là déjà y a un problème il faut ko ahlu sunna wal jama waɗa organisé ƴeewa ɗiɗon gueɗe so ngari no yimɓe mbaɗirta ɗum raddu no mbaɗirta ɗum corrigé taw koye hikma e neware taw aduna o fof yiya darde min ha yimɓe ɓe jiiya gonga o tigui mbaɗe corrigé mbatte e lawol janggo e janggo so woɓɓe mbaɗi hen attaqué taw enen eɗen jogui doole par ce que gadorɗen sengo min ngo ha laaɓa e kuccen e sengoji goɗɗi barakallahu fina o fikum ceerno Mansour a jarama barakallahu fik wallahi min beltima quoi min beltima no feewi émission waɗi fayida yo Allah yo moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal joni amin ko kuma tan ton dernier mot et puis no wiyete ni konngol ma cakkitingol comme ça min guddita dingiral ngal hankkadi yimɓe ɓe mbawa nadde quoi yo mi salminima mi juurmama a jarama no feewi bandiraɓe on jarama ononne kadi oɗen wiya tan oɗon jarlo oɗon jaafo eɗen ñaago Allah kadi yo Allah ɓeydanen imanagal men yo Allah jaɓanen dawe men Allah yen ɓooy kadi daranade sunna yen ɓooy daranade sunna barakallahu fina wa fikum banon mignon guiƴon peut être même Sow Moussa Hamadi machallah mon frère grand Moussa mi salmitimama e kadi mi weltima eyyi ko adi kongolam sakket miɗa jaar on miɗa jaar ardiɓe juɓɓuɗi ngal ɗo dental miɗa jaar kadi e ɓe gandanɗa ko kañumen teddini kam e oɗo ñalawma e oɗo alerte wonde émission mum amma bi nemati rabbi ko fa haddis wonno teddugal ko to Allah ummori Allah wi en teddodir hakkude men ɗum noon wala qad karramna bani adama ɗum noon so neɗɗo ittanima gueɗal ittanima teddugal mbawɗa tan ko ruttuɗum teddugal mi weltima hen no fewi eyyi kadi kala moftiɗo ɗo e dingiral he kadi mi salmini ɗum mi juurima ɗum haala noon weeɓani kalɗo andi ko haali ko heɗotoɓe mbawi fedde
koɓe mbiyata ko kaalowo kañum aawat mais soñata ko keɗotooɗo ɗum noon kala ko haalaa ɗo ko moƴƴi ngannden koto Allah umri ko juuma heen fof kadi ko wasde min timmude e ko neɗɗi haalde e mum ene waawi jumde jaafɗon kam e pergiɗe kaani tan ko fodde ganndalam e fodde miijo am miijo bani aadama noon ene feewa ene bona eyi amma konngol am sakket mbasiytoomi tan leñol ngol julɓe ɓee tout particulièrement renndo ahlu sunna wal jama e denndaangal kadi wiiɓe e wiimaami ɓe ɗaɓɓoyto ganndal ne mbittata no feewi haa paama diine mumen paama siira annabi mum paama sunna mum mbaasa haadde ɗon kadi ngudditoo anndude gannde keɗɗe ɗe ngati aduna ene waɗi waylooji njannga science côté technologie côté économie côté médecine haa mbaawa waɗde heen wittooji haa mbaawa waɗde adapté e ndeer oɗo aduna o nganndanɗaa waylo mondialisation nganndanɗaa les plus forts essaye d'écraser les plus faibles ɗum noon ɓaade annabi min sallallahu alayhi wa sallam joofini men ɗaɓɓoyi ganndal haa Chine eɗen nganndi wonaa qur'ana tellinoo toon hay wo gooto tellaaki Chine mais ko yen ɗaɓɓu ganndal nga nganndanɗaa ɗen naftoro e ngonka min aduna e laakara haa so waylo walla ari eɗen mbaawi haɓaade eɗen mbaawi dartaade haa mbaɗen sauvegarder les valeurs de notre religion taw kadi ko e dow e newaare e dow solidarité e dow peewal e dow respect hakkunde yimɓe mo ndennduɗaa diine e ma renndaani diine fof woni ngañaa ko wiyetee savoir vivre ganndal woni fof ngati annabi min ko ɗum adii yamireede jomiraɗo subahana taala no jibril arimo o wimi ko iqra o wiimo iqra haa timmi laabi tati o wi mi waawaa janngude iqra bismi rabbika alladi halaq ɗum noon duttoɗen njanngen jangde gasata njanngen fannuuji fof e jangde woto neɗɗo wi mi mawni walla mi naywi seydina aliou wi jangde woni ko hakkunde mbootu e kasanka allahu taala alam barakallahu fina wa fikum moƴƴira allah e dow mum assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Djiby a salminaama a juuraama a weltanaama min keɗima émission ma machallah waɗi ganndal waɗi fayida vraiment mi annda mi jogitaa hannde tan keɗaade ɗum normal mi annda kono vraiment machallah eyi namdolami maaɗa ko baŋnge Tamba o mbele ene ɓurjitiino diwanuuji amen Matam ɗi no laabi ɗi mbayi heen ɓurjitaade ni taw toon ko noon wayi mbele sunniyankoɓe ɓe ne ɓuri heewde toon walla ko tijaniyankoɓe ɓe pooli on toon baŋnge Tamba ɗo assalamu aleykum rahmatullah ceerno Lamin mi salminima seydi Ly machallah barakallahu fik e mbaɗi ko jaɓi so Allah wonima e ngal ɗon namdal de mbiɗa anndi an hoore maɗa anndi jaabogol mais ala kulli hal mami jaabo inchallah e laabi ɗi kay ɗo to jaaɗa e diwanuji e fof mbiɗa wawi wiide sunniyankoɓe ɓe ko moɗaɓe eyi ko français wiyata ko noon ko minorité absolue eyi ɓe ɓuraaɓe heewde mais jogiiɓe haqiqa dariiɓe eyi kono noon ɗo kam laabi ɗi ne keewi ɗo doole no feewi haa tengte tijjaniya e mouridisme eyi mouridisme noon ko jolfuɓe woni ɗo eyi jolfuɓe gila yeeyoɓe maɓɓe haa e gollooɓe maɓɓe eyi tijjaniya o kam a majjaani hakkunde Tamba e Madina Gounass ko 70 kilométres eyi neɗɗo mo yaha Dakar fof ko ma rewa ɗo ummoraade kay Fouta en e Dakar en e ko wayi noon lekkete ne mbaawi wiide ɗo tijjaniya ne heewi ɗo doole no feewi haa koñ mo ngonmi o haa jumaa mo njuulami o ko tijjaniya woni ɗo ɗum noon miɗen pitoo heen noon inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah alhiwaɗo sunna o suufi on calminama ñaganama jammatinama fi machallah eyi émission o waɗi fayida hami ñaagal yo Allah nawru ɗum yesso yamo ngol teddugal muɗum machallah waɗi fayida yo Allah ɓeydu mbawka e kattanɗe eyi basnan fewi machallah waɗi fayida no fewi yo Allah nawru ɗum yesso ceerno Djiby Mansour Guiro mi salminima mi juurimama en keeɓi hen famamuye wonde ka professeur ko fate science walla physique e machallah min namdalaɓe ma tan beele aɗa wittoma e witto mbatta ko fate science beele aɗa jangga hen defte scientifique en ɓe ganduɗa ɓe ko julɓe en ganduɗa ne mbaɗi defte mumen ko wayno Maurice Becca en walla professeur Kif Moren walla waaɓe noon beele aɗa jangga defte mabɓe walla ko wayno ni les scientifiques monde entier waɓe defte ganduɗa ko fate le soleil de Allah qui brille sur l'Occident
walla avec les 1000 vérités tout ça ko way noon beele aɗa jokko aɗa witte ɗen ɗon defte walla ala ko science tan ko faate e scientifique ko faate anna ko heefereɓe mbaɗi walla gueɗe goɗɗe par ce que ne jogii hannde science mo ngannduɗaa defte ne ngoodi ko la science avec le courant e ɗum ɗon ene wayno leydi hannde mbeɗa aɗa jokki ɗum aɗa ƴeewa ɗum walla alaa kaɗɗa tan ko ngal oga baŋnge inchallah ceerno Djiby Mansour Guiro mi salminiima mi juurimaama en keɓii heen faamaamuye wonde ka professeur ko faate science walla physique e machallah min namdalaɓe ma tan mbeɗe aɗa wittoma e witto mbatta ko faati science mbeɗe aɗa jannga heen defte scientifique en ɓe ngannduɗaa ɓe ko julɓe en ngannduɗaa ne mbaɗi defte mumen ko wayno Maurice Bekka en walla professeur Kif Moren walla waaɓe noon mbeɗe aɗa jannga defte maɓɓe walla ko wayno ni les scientifiques monde entier waɓe defte ɓe ngannduɗaa ko faate le soleil d'Allah qui brille sur l'Occident walla avec les 1000 vérités tout ça ko way noon beele aɗa jokko aɗa witte ɗen ɗon defte walla ala ko science tan ko faate e scientifique ko faate anna ko heefereɓe mbaɗi walla gueɗe goɗɗe par ce que ne jogii hannde science mo ngannduɗaa defte ne ngoodi ko la science avec le courant e ɗum ɗon ene wayno leydi hannde mbeɗe aɗa jokki ɗum aɗa ƴeewa ɗum walla alaa kaɗɗa tan ko ngal oga baŋnge inchallah so ɗum ɓenni kadi en nani jooni aɗa haala ko faate julɓe yo mbattu hakkille e ko faate tooñange julɓe tooña e min namdalaɓe ma mbele julɓe ɓe hannde kañumen no darori hannde ene mbaɗa defande oɗo keefeero toonƴo nelaaɗo men sallllahu alih w sallam mbele ɓe potano darade hannde ɓe ndaro kala dariiɗo ene tooña oɗo diine walla en tooña nelaaɗo walla en tooña Allah ɓe ndarorondani en keeɓi hannde julɓe daratoɓe mbiya ene jiiya Allah subhanahu wa taala en keeɓi hannde julɓe daratoɓe mbiya kaari ko Allah en kalani haydara en keeɓi julɓe hannde dariɓe mbiɓe kala oɗo kañumen ko jogii ko laawumi kala mo wonani hen kañum wonɓe hen ɓe ɓuuri dendagal julɗo caggal sahabaɓe kala mo wonani ngol ɗo laawol kañumen ɓuuri dendagal oɗo on en keeɓi julɓe wiiɓe kañumen ceerno men ɓuuri dendagal julɗo mo wona sahabaɓe en keeɓi julɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mbi ko nelaɗo sallah sallam jibiranoɗo makka mawni toon nela fayi madina hawri toon e ladial ubba toon ko kañum arti wurti ga hen no woni ɓaleejo yetta thiaw en keeɓi julɓe ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo ɓe mbiyoɓe kala mo ngannduɗaa mo jeeya kay ɗo walla mo waɗani komin mbaɗi ko on ɗon manam wonko manque diri mum walla manam julɓe ngannduɗaa so tawi o woɓɓe leñol gongol walla no mbiran ni julɓe woɓɓe ɓe ngannduɗaa jeeyaka koɓe ngoni ko tan ɓe mbaɗa ɗumen caricature ɓe mbiya ɗumen ko bonɓe walla kañumen ko waroɓe yimɓe beele hannde julɓe potano darade kañumen ne so jiiwaɓe noon daro kaɓe walla ala ko ma jiye keefeero tan mema diine mumen puɗɗo darade so ɗum ɓenni kay namdalam tataɓal battidingal e maɗa holko mbasitoɗa on julɗo dariɗo irli wi dendagal dewe Allah annabi sallllahu alayhi wa sallam holluno ene waɗiranno dendagal askaruji mum e zicruji muɗum no o waɗiranno ɓuri no golliranno e mbaɗin makko ɓuri malgré tout ça o woppi ɗum o yi o jaggoye banggue goɗɗo holko mbasirɗa on ɗon julɗo caggal kay o irlimo o andi ko annabi sallah sallam waɗanno e waɗiranno e ko wiyanno ɗum ɗon ala ko ɓuri ɗum e aduna malgré ɗum fof o woppi o yi o ƴeewoyi lawol gongol o jaggi omo waɗa mbaɗin mo ngannduɗa lundiɗo mbaɗin annabi sallllahu alayhi wa sallam walla wonko jangtoto annabi andana ɗum malgré o settima ala ko ɓuri ɗum ɗon o woppi o fayi banggue goɗɗo holko mbasirɗa on ɗon julɗo assalamu aleykum wa rahmatullah cheikh Mokhtar Ly seydina salminama juurama machallah barakallahu fik
et namdal ma ni waɗi fayida machallah wonande les scientifiques d'une manière générale anduɓe ɓe savant ji ɗi que ça soit les savants occidentaux scientifique uji occidentaux ji woni leyɗele tubakoɓe ha e leyɗele asiatique en walla e scientifique uji min to banggue julɓe eyyi hayso wonti mi janggani defte maɓɓe personnellement direct taw oɗo œuvre tan ko oɗo scientifique waɗi ɗum janggumi ala ko yoga e brochure uji ko wayno les 1000 vérités scientifiques e miɗo jogui gandanɗa e ɗum ɗo mun en pdf ene téléphone amen kadi application ji mbaɗi noon et documentaire uji ko wayno les miracles scientifiques dans le Coran etc les vérités scientifiques révélées dans le Coran etc et yogoye scientifique uji ko wayno docteur Moore en des biologistes ko wayno certains géologues américains ji ɓe gandanɗa e nder wittoji mum jeeyi ha jii gandanɗa gueɗe kewɗe l'islam haalino il y a 1400 ans woni sababu ha tuubi eyyi ko wayno affaire eyyi ma jaafoɗon nde komi jaggunoɗo seeɗa ceerno Mokhtar eyyi d'une manière ramassée rek il y a beaucoup de scientifiques ɓe gandanɗa hatindartami ɗo somi heeɓi opportunité walla fartañe miɗo ndaara œuvre uji mum mais amma tan deftere tan spécial ɗon scientifique nde janggumi tan ha laaɓi mbammi parcourir franchement mi suwa wadde ɗum taw eyyi ko ɓuuri heewde koye internet he walla e documentaire uji kewmi yiide waɗa intéressé mi waɗa téléchargé et voilà sur YouTube walla taw kemmi ɗum koye nokkuji goɗɗi eyyi pas mal de scientifique walla certains sites comme Kahil site makko sur les miracles numériques du Coran le nombre 7 le nombre 3 etc walla ko wayno docteur Rachid Khan somi juumani c'est un américain sur le miracle numérique du nombre 19 ɗum ɗon fof miɗo waɗi hen wittoji miɗo waɗi hen noté gueɗe kewɗe des miracles numériques dans le Coran ɗi gandanɗa woni sababu ha des scientifiques walla des intellectuels de renommée internationale musulman mbaɗi ɗum pour ha yimɓeɓe ɓeydo famde deftere Allah nde ɗo ko c'est une œuvre divine wona jungo windi hay hunde ala ko ɓeydi hen hunde ala ko usta hen eyyi guila nde telli ha to jaranten ɗo scientifiquement c'est démontrable techniquement c'est démontrable des fois somi hawre yogay site uji walla yogay découverte uji ɗi gandanɗa scientifique uji mbaɗi taw ko miɗo ndaara miɗo witta sama tous ɓe yaha hen ha wallahi azim ha guitam beddo gonɗi tellement je me retrouve parce que à travers toutes les disciplines scientifiques ou pas on peut vraiment trouver la véracité eɗen mbawi yiide hen gongantago deftere Allah nde parce que c'est un livre qui couvre toutes les sciences eyyi hakkay machallah ceerno Mokhtar ko nde ɗon darde julɓe ponno adade darade no kewmi wiide ni haadema fittude dama galle koddiɗo ma adoro dama galle ma ngal salte gonɗo ɗo noon fitta ɗum ha laaɓa nde jaabana dama galle hoddiɓe heɓɓe ha e quartier o malheureusement ko ɗon enen julɓe hewɓe mbaɗi jejjiti hande oɗo diine no woni le tumaranke e nder Sénégal 95% musulman on peut dire eɗen mbawi wiide ko capanɗe tati so heewi sa ƴetti tan rewindiɓe sunna gonga o woɗɗitiɓe kala kene wiye shirku e bida a wawata yawtude 30% sa waɗino sondage est ce que ma en jetto ɗum sa ɗum ɗon ko yimɓe potno haɓade ko ɗum ɗon fonno wonde hoore combat ji avec des stratégies nak taw ko peeje taw koye hikma taw wona violence par ce que mi yii ko ɓuuri heewde e waajotoɓe noddoɓe daawa Allah wi nelaɗo Allah wi eɗen keɗo audio ji munen eɗen keɗo intervention en jii hannde no kiiɗira e leydi he ɓe eɗen poti darna ɗumen ko wayno oustaz Oumar Sall en ayi ko wayno noon e ko way noon jamma e ñalawma ene mbaɗe attaqué mais wonno ko jebbeliɓe ko walli ko yartiniɓe diine o mais duttitaki caggal ɗum noon ndekete probléme o fof koye julɓe he woni taw ngati wiide komi julɗo sattani mais ko wuurde sunna ko toppitade diine o e rentade kaɗe ɗe e yiide gandanɗa des dérives e nene rendo e l'islam ko wajibi wonande julɓe ɓe Allah hokki pouvoir o kaala wonti nan enen hannde pouvoir uji min wona ɗum woni darde maɓɓe haaju maɓɓe ala e dine ko seeranɓe hilifaɓe innitortoɓe dina ponno darade ɓen haajuji mum ko goɗɗi ɗum noon wadde ene yooɗi gadorɗen ko min ko haade min huccude e en ndendani diine ɓe eyi ngati min souvent somi yiɗi ɗon dérive aji gila nani mi bente sunniyankoɓe he ko nden puɗɗimi heɓde ɗiɗo vidéo ji fof kewɗi gandanɗa y a tellement de choses somi neldi ɗum bandiraɓam suufiyankoɓe
ɓe kulat hene maɓɓe ɓe nganndanɗaa ils sont modèle mbimi ni de tagi pour wadde ɓe sensibiliser ni de tagi minen min denti ɗiɗo laabi eko way noon mbattumi wadde hay posté e miram mi winde heen waɗa commenté on jii hannde l'islam no wayi ɗo wonde tumanen on jii ɗeɗo geɗe est ce que ɗum ɗo ko l'islam gila to yoga e woɓɓe mbaɗa commenté ndeƴƴa woɓɓe sah certains amis taw ko joom laabi jiiɗo weddaade konngol walla toonjem mbiya acci toonje yimɓe eeyi hayso koye yana mais a faaman taw joomum yiya heen hoore mum mais pourtant jamma e ñalawma mbiɗa waɗa posté ɗo ko wayno hadis du jour ko wayno aya qouran haaju mum haala heen alaa heen o mbiyataa moƴƴi o mbiyataa bonni ɗo jooni so mi waɗii posté nganndanɗaa des dérive ummoraade laabi hee wiye min ɗen tooña non diino o ko enen fof ndenndi ɗum gooto min fof jogii heen darnde mum so yii heen ko boni ene foti haalde sene waawi ittirde juuɗe mum itta so waawaa konngol mum haala waɗa sensibilisé so waawaa yo mettu ɗum juulɗe poti daraade tawa hadde mum daraade darndeeji goɗɗi la cheikh mohtar eyi mi nanii naamdal ma eyi min tawi jaabulen ɗum ɗon on juulɗo ceettiiɗo nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko addi e diine ko alaa ko ɓurɗum moƴƴude te kadi goɗɗo waawaa addude ɗo diine ko nelaaɗo addaani kadi waawaa addude haa naamno ɗum wiya ɗum ko diine jaɓe min to conviction am ko ɗum woni ko jonaami eeyi ɗum noon so ɓelliima ɗum waɗɗiima tan ko rewinoo ɗum ɗon eeyi ngati ko nelaaɗo yamiri yimɓe e ko nelaaɗo jertini yimɓe o wii diine o kala ko Allah o yamiri on heen mbaɗee fodde kattan mum kala ko kaɗoɗon heen ko ngaccee ngati dewe Allah ne waɗi ko wiyetee farilla e sunna e mandubaaji kala ko kattanɗaa noon e faril e sunna e mandubaaji ɗi nganndanɗaa ɗum ɗo sa accii Allah hen caɗeele waɗen haqqe ma ƴeew kadi wadde heen no moƴƴi ko nganndanɗaa nelaaɗo addaani tawaaka tinaani woɗɗo ɗum tan tawi foftinde hoore ma ɗum woni ko mbasiyotoomi neɗɗo ngati le meilleur exemple ko nelaaɗo Allah sallallahu sallam diine timmi sande o nelaande kala kene naɓɓo en aljanna o addi kala kene woɗɗinen jeygo o jeertini kanko wiyetee basiran wa nasiran ɗum noon mbasiyotoomi on yo ruttito o heddoo e pele nelaaɗo Allah sallallahu sallam o rewinde ɗum wona malaaɗo yawmal qiyamati janngo kanko e musidɗo makko juuɗo o woɗɗi ɗo kala ko wiyetee bida e shirku professeur Djiby Mansour Guiro jasakumullahu anna khayra e ko noon de aɗa anndi hakkille moƴƴo ko hakkille kakkitoo so tawii hakkille o to hakkitaanimo tan o halkete e ko ɗum woni laawol ko ɗum woni nafoore hakkille e neɗɗo kam ceediiɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam ndewe muɗum Allah no waɗiranno askaruji mum ene juldanno e hoore muɗum alaa goɗɗum ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude malgré tout ça o woppi ɗum te eɗen nganndi neɗɗo haa tenke julɗo so fawanama geɗe ɗiɗi ko ɓuri moƴƴude ko o hoccata jooni ɗum ɗo o woppi ɗum oppini mo ko mo yiɗi o mo rewndi o mawɗo makko walla ceerno makko walla jinnaaɗo makko kañum ko noon rewirta Allah e malgré o yii goonga o ɗum noon yo Allah danndu en e on ɗon musiba kadi min beltanimama no feewi yo Allah subahanahu wa taala junnu gurdam ɗam Allah moƴƴina battane yo Allah timmin cukaku ngu yo Allah kadi ɓeydu gandal yo Allah reene an e ahlu sunna wal jama yo Allah reene ɓesgu maɗa e bandiraɓe julɓe on jarama kadi ha dimanche paɗo jasakumullahu anna khayra en beltanima kadi ɗo wonɗo en juɓɓuri dental ngal ceerno men ceerno Moussa Sow ha e renoɓe dental ngal ha e heeɗiyankoɓe ha e namdiyankoɓe dendagal musidɗo mo numéro mo sengiɗo ha e jogorɓe heeɗoyade fo ñaganama Allah subahanahu wa taala moƴƴere yo Allah hokken tawi dimanche garowo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh